Jamal Hiremon bandiraɓe heediyankoɓe dingiral men Dadia Ba wona lacciri saña saka ngela Dadia Ba ko kulle ñañuji welnira en garti e yewtere men holko anduɓe kaali tawi ene yuɓɓina on ndeɗo yewtere tawi ko dingiral men dingiral Dadia Ba e teddugal yewtere nde eɗen mbiya yurmede Allah won e Abdoulaye Yadi Diallo Jallis gorko mo Mboyo waha yo Allah junnu balɗe ɗe moƴƴina battande eɗen mbiya dendagal heeɗiyankoɓe e hettiyankoɓe koɗo men hannde ko Amadou Moussa bismiɗen ɗo eɗen mbiyamo bisimilla makko e yewtere nde Amadou Moussa jaruto fannu gandal ngal ganduɗa ko ngal to banggue mbindin mbiyen fannuji jangde Qur'ana kono kadi kumpitiɗo to banggue leɗɗe ma en jewtu ko fate banggue baɗin e ko suumi e nder mum e gueɗe goɗɗe ma dañ kadi namde ɗe namdirɗen e makko to banggue leɗɗe ɗum noon heeɗiyankoɓe hettiyankoɓe to karallagal to woni en toon ko Mamoudou Der ene wonde Idriss Saw ko kamɓe keddi to karalle kake ndiɗe e dowrowe ɗe huufi haalirde nde ko musidɗo moon sehil moon Issa Amadou Diop gorko mo Sourey ni joni joni o mbiyen koɗo men yo salmin bandiraɓeɓe e on saaha garen nadde e yewtere nde eyi bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe Dadia Ba mi salmini on onon kala e mbaɗi kuuɓal Issa Diop mi salminima no feewi eyi sikki ala so tawi en mbi holi gonɗo ceerno Amadou Moussa Sow ceerno Amadou Moussa Sow yi aduna ko hitande 1997 jinnaɗo makko gorko wiyete ko ceerno Moussa Mamadou Samba Yero Samba Sagana jinnaɗo makko debbo wiyete ko Aissata Mamadou Sy gasketinteɗo e taniraɓe ceerno Amadou Dabiye kanko ceerno Amadou Moussa Sow o innira ko ceerno Amadou Dabiye saabi ɗum noon ko yidde korsa e teddugal hakkude ceerno e almudo ceerno Amadou Moussa Sow nde heeɓi duuɓi 7 jinnaɗo o jaggue junggo makko ngam nawdemo duɗal to ceerno Amadou Dabiye on saaha ceerno Amadou Dabiye wimo ala kañum ɓuuri yidde ko woppe o jangga e nder galle he jofiniɓe noon wi oɗo galle tedduɗo mo yalti yo janggu ɗon kadi woto yaltu ngam ɗaɓɓoyde gandal janggoyde banggue goɗɗo ceerno Amadou Moussa Sow janggui law kono kadi ceerno Amadou Moussa Sow wawi law nde o heeɓi duuɓi 13 taw jinnaɗo o fuɗɗima janguindemo yoga e gande towɗe to banggue lasarari kala ɗo yano ngam yiidoyde woni anduɓe e diwe he walla e guure saraji to banggue lasarari hewɓe ene jiilo jokkodirde makko ni ɗon e wuuro he saabu andude ko gandu ɓi gandu o yillima noon e nokkuji kewɗi ina tengti hen to wiyete Koupintine woni Kouthiaba Saare Hogoba jinnaɗo gorko o noon meeɗi wiidemo woto yaltu galle o kala ko sohli to banggue gandal e nafoore ma tammu ɗon e galle he kanko ceerno Amadou Moussa Sow o yillima to falde ɓundu e Daara Jolof o yillima kadi no feewi e on diwan caggal ɗum o janggui e taani ko gorko gando ko waggejo kewɗo gandal on jangguno koto Mali to jooɗima toon duuɓi kewɗi gaga ko janggui e jinnaɗo makko ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ko ndeɗo jubbande seeɗa woni nde ko ɓamnoɗen e ƴettude hol gonɗo ceerno Amadou Moussa Sow on jarama malla hiiremon lawol gongol en beltanima guiɗo men hono
gelal so e timtol bangol fayida pattam lamiwol ngol mbaɗɗa e ceerno Amadou Moussa mo ganduɗa hannde ko kanko woni koɗo galle o ɗum noon en mbimo bisimilla makko en mbiya kadi bandiraɓe nde jaafoto en ɓe luɓa en noppi mabɓe desden ɓe yoga e miijoji e jiyande nde jogorɗen waddude o gandu mbete yimɓe mbawa heɓde humpito e famamuya ɗum noon eɗen mbiya bandiraɓe jiidaɓe jeydaɓe rendaɓe fodde kamɓe fandare ha tengteɓe en seŋiɓe ɗo e dingiral men Dadia Ba wona Lacciri Sagna Saka Ela Dadia Ba ko kulle jajuji wilnira eɗen mbiya yurmede Allah yo woni Abdoulaye Ali Diallo Diallis no mbiɗen nane hen to karallagal to ko worɓe yontaɓe Idrissa Sawo to karallagal kakindingal ngal wonani en toon kadi ko Mamoudou Der gorko mum nowa dibulo ɓuuri yurmede ɗum noon eɗen mbiya koɗo men bisimilla gara calmina bandiraɓe mbawen nadde e namde men saabu waktuji nan doga daraki ɗum noon on mbiyama kettuki jaam tawi kadi ko joni joni min gara e moon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu aleykum dental dingiral Jamma Bela. Min calmini min juurima min calmini dendagal galle o fo e kuuɓal min calmini kadi musidɓe min tawi ɗo henenne jinnaɓe min tawi ɗo henenne mawniraɓe min tawi ɗo sernaɓe ɓe min tawi ɗo kala min calmini min juurima min ñaguima ɗumen kadi duwaw en tawi ɗo kadi mo gandanɗa hoore makko avocat Fouta min mbi kadi wa aleykum ssalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah jarama ceerno Amadou caggal nde kettiɗen tigui rigui ngol cimtol ngol guelangal waɗi to banggue gandal e humpito e famamuye e pinal aduna namdal amen gariñal wonata hakkude men e ma hande holko woni baɗin ene anda hande yimɓe ne kewi hutorade konngol baɗin somin jiiɗi andude holko woni baɗin holko soomi e nder baɗin holko wawi heɓade e nder baɗin holko mbiyata men. Wa aleyka assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Min avocat Fouta mi salmitima mi juurima kadi mi nani kadi lamdal maɗa baɗini de konngol no mbiɗa ni hande hay muynowo en andi ena nana konngol baɗin baɗin noon ko ɗemgal arabeɓe so tawi noon en batti ɗum e ɗemgal meɗen Pular baɗin wonata ko cuuɗidi kala ko suuɗa ɗum woni ko wiyete baɗin joni noon adduno ɗum kala ko suuɗa enen kam to fannuji meɗen enen fulɓe walla ko nandi hen walla enen to banggue yañiɓe e defte ko nandi hen kala nde nanɗa baɗin tan abbi ko e gande taw ko gande cuuɗeteɗe e gande ko wan nando gande lasrar gande leɗɗe fof baɗin nan toon ko suuɗa sa nani zahir tan noon ko gande janggateɗe e duɗe walla ko nandi hen baɗin ko gandal cuuɗetegal jangategal on saaha noon jangguirte ko e dow sutura. Avocat mi salminima mi juurimama no fewi no fewi baɗin kam on saaha way kono wiide fetel ni on saaha wonde wonno baɗin foof soomi hen ko moƴƴi e ko boni fof en soomi hen fetel noon koko foti suuɗede ɗum saabi ngal ɗon gandal ngal wiya baɗin ngal suuɗa sa nani suuɗa noon yeru tan so tawi a joguino ɓiɓɓe maɗa kon tata gonno walla ko nayi gonno kebla hen ɓiɗɗo mo ɓurɗa heɓtinde on pammina ngal ɗon gandal o jogui to wona fetel makko kala hen ma hoolaki ko gaaƴiɗo walla ko nandi hen on kañum wasa hebde ngal ɗon gandal ko ɗum addano ɗum suudede on saaha kono min kam ko woni hen tan ko mbiyatmi banggue baɗino o kala hen ko gandanɗa hoorema ene foti saktede so tawi lorlata ene foti saktede jewmi bandiraɓe naftoro nde wonno kadi nafoore hewde ina hen winde mofte gandanɗa hoorema kadi ngal wasa majjude min kam ko ɗum woni ko mbasiyitomi yimɓeɓe renata gandal ko bindol ngol jomumen mbasa yeewade gandal ngal teddina ngal
on saha mbatta ɗum kadi e cuɗari mumen ngal ngal gandanɗa hoore ma ko ngal ɗon ndiɗon cuɗari ɓe cinkirtiron e paama noon pular o wona pular guel ngal sowen minen ko min ɗum ɗo tan. eyi hannde ene foti windede wasa yeebede ngal naftore mais so tawi en garti e gandal ngal ko holon fannu gandal yeeru sa wi hannde eɗen gandi gande ne keewi yeeruji kewɗi ene mbawi rokkede to banggue gandal mais so tawi ko yiyoto eko memoro tan sa yiiɗi wiide min ko ɗum ɗo woni baadin min mbawa nanngude hen janggo min mbawa naftorade ko holɗum mbiyata min an. eyi yaniyam e ganda ko wayno gandanɗa hoore ma gande baaɗini min woni jofandam hen woni yaniyam hen anniyam ko gande ɗe ganduɗa ɗeɗo gande en rontuɓe ɗum mamiraɓe meɗen taniraɓe meɗen gande ɓaleɓe woni gande fulɓe enen woni gandal meɗen ko gande leɗɗe ko gande ndiyam ko gande gandanɗa hoorema ko gande jawdi e gande to ganduɗa yowiti kadi ko e cosaan meɗen binden gande men Tagumays binden kadi gande meɗen ɗe ganduɗa ko gande bindeteɗe gandal bindin ɗum ɗon kadi fulɓe ene goɗɗida hen to banggue kadi banggue bindi hay sinno ni woni ko arabeɓe gadi en e ɗum ɗon kam fulɓe kadi ɓe keedani hen caggal ko ɗeɗon gande ɗe ganduɗa ko cuuɗade ɗen mbiyatmi ɗe toppite ɗe gandanɗa hoorema ɗe mbasa yeebede ɗe binde kadi ɗe jangge. eyi so tawi en duttima ceerno Sow mbiyen Amadou Moussa Sow ha joni min paami tigui rigui wonde an ko Tagumays uji men gande men kutorɗen ndiyam gueɗe goɗɗe e goɗɗe eɗen pooti nangtade hen ha tiiɗe ko gonga naam kono so tawi en duttima to deftere Allah nde mbete toonne kadi ne waɗi gandal biyetegal baɗin ngal ganduɗa nan toon soomi ne mofti ngal ganduɗa yimɓeɓe walla seereɓe woni hen ne mofta ɗum sahaji yimɓeɓe mbawa wasde andude holko woni nanata tan ko baɗin o walla ala to nder deftere to ala toon gandal biyetegal baɗin ko deftere nde haala Allah ka tan woni toon no firida faccira ni ko noon foti wawde hutorede walla so tawi ne waɗi won sidduji goɗɗi yimɓe mbawi hutorade e gurdameji mumen garna en hen ceerno. eyi avocat Fouta mi salmitimama mi juurima e nder haalam joni mi wi gande men kadi bindin hayso woni ganduɗa hoorema ko arabeɓe gadi en hen en gona hen heɓɓe caggal ɗum noon jofoto ko gande jowitiɗe e Qur'an nan toon kala mo ganduɗa ene woɗɗi e baaɗin to banggue bindin ma o yi toon ɓe ganduɗa ko sirruji Qur'ana moftiɗi yeru ayaji muɗum al Qur'ana walla ko sirru ilmul khawatimuji wofko walla ko da'iratuji e ɗin ɗon fof ko gande ɗe ganduɗa ko gande ko Qur'ana mofti ɗiɗon sirruji nan toon ma yi toon ayaji al Qur'ana taw gandanɗa hoorema ko jomumen jaggirɗum ko batin eyyi kala mi winoma nane e nder premier haalam kala nde nanɗa baɗin tan ko hunde suuɗade eyyi oɗon Qur'an noon wona gandanɗa hoorema yaade jama heɗo tafasir walla hoccude Allah walla jangguine Qur'an ala ɗum ko gande baɗini tan baɗin tan ko mofti tan ko gandal cuuɗetegal on zaman eyyi nan toon no jogorɗen gande men ni gande Qur'an kadi ko noon jogori ɗiɗon sirruji. eyyi ceernom mi nani kay no fewi mi nani ko ɗon noon jinmi garana kam pirana kam paccirna kam narna kam dokka kam men humpito e famamuye nam min namdotoɗo baddo ma yewtero mi daña ko kutorimi hande nde wonno hande garɗen ko helde ƴiyal baɗin ƴeewen ko woni nder toon ko ɗo won tonguiɓe ɗo e dingal ɓe mbawa dañde hen ko naftiri so gueɗe ɗi tati hande yeru somi yiiɗi udditare to banggue baɗin Qur'an o hande holko mbiyata kam yomi wat to banggue baɗin mo ganduɗa jangguina kam ɗum ɗo mi wawa andude ko seeɗa e baɗin mo cuɓiɗa dokkuɗa min comme yomin mbaw naftorade minen dendagal wonɓe ɗo e dingal ngal yeru won jiɗɗo ɗannade walla yeru won jiɗɗo kalis hande eɗen gandi min garoy fannu goɗɗo to banggue lodɗe leɗɗe ɗe hakkude mum e Qur'an o sen gasni ɗo ko ɗon natte mais haade men nadde ɗon hande holko mbawɗa rokkude min tan minen wonɓe ɗo ɓe ko faare banggue baɗin gandal cuuɗangal ko ganduɗa ara suttana min ɗum hande min mbawa naftorade ɗum minen wonɓe ɗo e dingal ɓe ɗannotoɗo jiɗɗo oro walla jiɗɗo udditare walla jiɗɗo nanede jiɗɗo ɓayde eyyi waɓe no guelgal so en nan ɗo gueɗe ɗe ne cetta taw seeɗa hoorejo ha min jaayen bisimilla.
ceernam mi nani ko kalɗa ko fof kadi mi nani ko namdiɗa ko mi faami ko namdiɗa ko e joni so woni tan mboɗa artanma e gandal baɗin to banggue mbindin walla qur'an ene yaadi ko ɗum maayo al ilmu bahrun gandal ko maayo kadi ne waɗi tan ganduɗa hoore ma ko mbiyanmami ɗo joni joni ya hutoro e banggue qur'ana ɗum ɓurata webde e newadema tawi kay mbaɗa kono guelgal sowni ko babam noon kono hannde kam mi wattamo ɗo tan denɗiraɗo eyyi kanko woni ɗo e dental he mo ganduɗa moɗo ɓuuri andude kadi en ɓuuri andudemi mboɗo ɗamini ɗum eyyi ma wot ko mbimi yo hutoro ɗo tan ɗum jiɓortomo saabu andudemi o rewani e lawol ngol hawa famde ko jimmi haalde ɗo ko kadi somi wi mboɗo rewanamo e lawol ngol juutat ma wat kadi ko kalanmomi ɗo ɗum o namdittako yeeru o yidde ko udditare mi wiyamo yo ya o windoya suratul fati inna fatahna laka fatahan mubinan kala aaye o waɗata ɗon ko zuyina linnasi hubbu sahawati mi wiya yo ya o ƴeewoya keeleli taw ko keeleli jeeri hay ɗum ɗon jiɓortakomo gati mi sikkani kadi so taw maw arte jam wonde mi famani ɗum ne waɗi façon goɗɗo so tawi joni mi wimo kanko o yiɗi ko udditare kono noon o addata inna makko o hasba oɗo aya alquran ko inna hadha la rizquna ma lahu min nafad o hasba o ƴeewa burju makko hoodere nde o hasba o ƴeewa gandanɗa hoore ma ismul munasab inde yaaduni hen ko wayno allahu hayyu qayyum sen duttimto musallasul ghazali allahu hayyu qayyum fattahu razzaq kafa ghani ɗeɗon goni ismu munasab to banggue fatu lil kursi baytul kursi ɗum ko fannu jowitiɗo e udditare mo ganduɗa lasrare en ko baɗini en ko kumpaka ko jinmi haalde ɗo ko ne kono so tawi mi haalinirimo ni so renaki o rewat e yam jamma e ñalawma taw kadi min e hooram mboɗo woni e fammindemo te o kadi o famata ɗum yawata gati ene juuti yeru tan mi wi yo ya o windu ya alam nasrah iza ja nasrullah o yaha o waddoya hen ɗemɗe jeeɗiɗi guelooɗe ɗe jiida ciirol omo looto ɓurata webdemo eyyi a weltanama caggal nde mbawɗa nattodirde en e famminde en no wawi wonde ma en ndewɗon wawde yortade yimɓeɓe joguima humpiroji saabu min tampi kalisaji amen gaasi e to banggueji fannuji kewɗi wiyede mamin kolle gueɗe kewɗe walla mamin mbaɗane gueɗe ɗe ganduɗa enen waɗana min udditare walla ɗanngal walla goɗɗum yimɓe tampi e funteje e kalisaji mumen ñamede ɗum tagui hande sen ƴeewi ko fate banggue worɓe hankkadi kewani hutorade to banggue sernaɓe hay sen waɗi wona hunde hewde saabu walla ko ma jiiya haqiqa walla ma jiiya ko labti ko rewɓe hande ɓuuri wawde abbitirade e heddede funtiji nde wonno rewɓe pour jawa famde hunde ene satti seeɗa ɗum tagui sa tawi mi wimi artan min hen ko pour ha yimɓe mbawa he huɓɓidade tigui rigui hande yimɓeɓe funtiji ɗi ene keewi garɗo foof wiyene wawi wiya ko ceerno tawi harmeji mum jeeɗiɗi kono noon hande namdalam wonata koto banggue hakkude leggal e mbindidi holko segodiri ɗeɗo gueɗe ɗiɗi ɗe ganduɗa hande hanki ene ƴeewano ene woɗɗodirno kono hande ene ɓattodiri tigui rigui eyyi mi arta namdal ngal tan ko segodiri hakkude mbindin e leɗɗe hanki e ɓeɗo ɗiɗo ene goɗɗodirno kono hande aɓe ɓaɗodiri aɓe kutodiral ɓurtugal hande ne saɗi ne jeeta ceerno joguiɗo banggue mbindini windani waddani hen leggal ene saɗi ɓe jeeta joguiɗo leggal taw waddani hen mbindini holko segodiri ɓeɗo ɗiɗo ha hande woɗɗodirtunoɓe dogodirtunoɓe hanki ha hande batti gollodade gollodiral ɓurtugal ha yimɓe cikkarni hande ko gotum te ɓeyne mbiyanno ɓeega ko wileɓe holko mbawɗa famminde ne ɗum ceerno en tant que kutortoɗo ɗeɗo gueɗe ɗiɗi foof mi artani maɗa banggue mbiɗa leggal e mbindin ene woɗɗodirno e min de to banggue famamuyam e gandalam min mi tawani leggal e mbindin ene woɗɗodiri ko janggumi gandumi kay eko tawmi pinmi tawmi jiimi kadi mi yiyani kadi ko woɗɗini ɗum kadi
gandanɗa hoore ma leggal e bindin meeɗa woɗɗodirde min e famamuyam to banggue famamuyam e banggue gandalam e ko tawrumi kadi gandanɗa hoore ma ha mbawmi jooɗade ɗo mboɗo yewta komi tawani leggal e bindinne woɗɗodiri min tawmi ko leggal e bindinne ɓattodiri min hokkuma fodde ko kumpitimi hen seeɗa e ko ɓuuri famɗude e gandal kala fannu mo joguinomi to banggue gandal soko banggue bindin toujours ne famɗi ko wiyetake ya wadde e leggal eyyi wona noon neɗɗo ne weela wima ya wat ala ko noon tawruɗa e ko seeɗa mo gollorɗa o ko noon tawruɗa ɗum kadi ko noon tawruɗa defte ɗe gollortoɗa ɗe ene mbaɗi ɗum yeru so tawi o wima ya winde suratu tilma omo wima ya wadde hen lekki tilma te ɗeɗon defte ɗe ganduɗa koɗe binda faade hande ɓuuri duuɓi ujunnaji eyyi ɗeɗon defte ɗe ganduɗa ɗe tugnorimi ɗeɗon defte ɗe tawmi fodde tan ko mboɗo wawa laɓɓinandema hen min kam mi tawani leggal e bindin ene woɗɗodiri eyyi mbilew noon e bindol ne woɗɗodiri walla mbilew noon wona leggal mbilew wona leggal e banggue famamuyam woni gandanɗa hoore ma koyene wiye mbilew ko gandanɗa hoore ma ko ganduɗa ko wayno wadde ko yowitaki e tawhid kala ko yowitaki e tawhid ɗum ɗon ɗiɓi wade kono mbilew ni way kono renndininde hunde ko wayno ganduɗa hoore ma ƴiƴam walla gallaɗi en walla ganduɗa hoore ma ɗum woni ko jofanɗen wonde ɗum ɗo ko mbile kono leggal kay ala fo to yiya wonde ɗum ɗo ko ɗum mbilew e famamuyam o jamode mato ko ɓuuri en hewde mato arani eyyi pour tan wiide leggal kam e banggue min no pamirmi so tawi ko namdal ɗum wonno min kam tawmi ko leggal e bindin ene yaada eyyi mi tawani ene woɗɗodiri e banggue min kam no pamirmi eyyi no mbiɗa ni a tawani leggal e bindin ene woɗɗodiri tawɗa kene woni gotum min nani ɗo min paami mais hande mbeɗa wawi addana min artande min e nafoore leggal ha tengte jamanu hande mo gonɗen o kadi mbawa sifanade min leɗɗe ɗe ganduɗa hande an aɗa ɓuuri wawde hutorade ɗum to banggue golle e hol fannu kadi no kewɗa gollodirde e yimɓeɓe to banggue gandal leɗɗe ɗe e bindino mbete aɗa wawi artande min e ɗum e banggue leɗɗe mi ruttotan kadi e nder haala ma nane to mbiɗa leɗɗe e bindi ene goɗɗodirno ɗo ɗon so tawi mi faami wona leɗɗe e bindin goɗɗodiri ko sifa leɗɗe fulɓe no golliranno ni e diine woɗɗodiri ko sifa fulɓe leɗɗe no golliranno ɗen leɗɗe gila e taniraɓe men walla fina tawa o no waɗirate ni so tawi noon a ñawiri diine sa rena he mbiya ene woɗɗodiri ɗum noon kadi wona tan to banggue leɗɗe to hay to bindi to wonko bindi ɗi jofoto toon ene gollore sa renaki a ñawiri ɗum to banggue kadi diine ene woɗɗodira seeɗa heddoto noon ko famamuya e meccal e ganduɗa e ko neɗɗo gonɗini eyyi heddoto noon ko diine ko banggue on sifa kadi ko banggue eyyi fulɓe nden sen jahanno e gaddoya leɗɗe ne jogui kono gaddoroyta ne ñantono leggal ene gandanɗa hoore ma kadi so jettima ene jeena leɗɗe so tawi ko lekki ganduɗa ko bakki guiye ɓe mbiya ɗum ñas ki ala guiye ɓe mbiya ɗum lifi sifa noon eɓe nawana leɗɗe ko wayno wiro eɓe nawana leɗɗe ko wayno kosam eɓe nawana leɗɗe ko ɓuuri mawnude to banggue sadakuji mabɓe eɓe kirtanno ɗum ƴiƴam eyyi ko on sifa noon hande woni ko ganduɗa hoore ma yaraka wonno hande diina o ene ɓuuri yimɓe doole leɗɗe noon ko namde tigui ko sa waɗi ɗum tan a rena ha woɗɗodirade diina o ɗum ko sikki ala hen ni kadi ko min wi noon ko leɗɗe namde tigui rigui ko to banggue kam fina tawa o no gollorteno ni e diina o no namdiri to banggue senade to banggue tawhid sa rena hen woɗɗodiri mboɗo wawi artandema ɗon heddoto noon ko seɗama hande joni aɗa wawi yaade siroyde lekki taw kiɗon lekki wonko ki namdinoyo ko yeene wonko ki namdino ya yettoroki wonko ki namdino ya waɗanki haki notoma hande noon
ngabbuɗa e diine jaha mbasa wadde ɗum golle muɗum wonta gotum yeru so tawi jiltonɗa hen ko udditare ɗum woni gandanɗa hoorema mbaɗa jiya walla mbasa yiide kono lekki kam alal haqiqa to banggue fulɓe en jogui no yarate noon yettorteno eyyi a namdima e nder haala ma holko ɓuurmi yarude to banggue leɗɗe walla banggue mbindin eyyi min kam ala kulli haalin to banggue leɗɗe to ɓole fina tawa o ene tawa to banggue mbindin jaarɗo e leɗɗe o ina tawa kono ɓuuri yarede tan généralement ko banggue mbindin ko mbindin mo ganduɗa ko lasli wona mbindin keso ko mbindin lasli eyyi ko ngorodi ne jogui no fuɗɗiri mi anda no fuɗɗiri kam kono kam min kam mboɗo andi kam ha yetti kam no wayi walla no sifori on ko lasli o yadata ko e leɗɗe ko ɗum min lotirta kono noon min kewani gollade komin baddani e leggal hay sono woodi ene famɗi somi arti no mbiɗa ni a haali haala wonde ko fate banggue mbilew hutorade gallaɗi en hutorade ijameje goɗɗi e goɗɗi eyyi ɗo noon kadi sen garti ɗon en garat wonde ononne kadi oɗon mbinda to toon soome ko soomete ko nguru ngu koko maayi eyyi sahaji oɗon lurde ɗon hen nder koye moon onon e koye moon ɓe mbiya ala ɗum no dagui ɓe mbiya dagaki eyyi ɗum ɗon noon kadi oɗon sifo banggue yaltin sadak mbeewa mboɗe walla dane walla goroje boɗeje e daneje sondilaji e goɗɗum onon e koye moon oɗon kewi hutorade ɗum heddiɓe kadi ɓe kewɗon yande ɓe ko noon kewɗon wiide ɗumen ene ndendina Allah e goɗɗum walla en mbaɗa sifaji goɗɗi ganduɗa yaadani e fannu no diine wiiri ni yo ko ɗum noon addanami wiidema mbindin e leɗɗe jibidina jadata mbimami ko diine kay woni ko yaadani e ɗiɗon sifaji hay ɗum ko so tawi a logguiguinima ɗum woni koto leggal ɗum woni koto mbindin no jogui sifa mbindin mbiyetoɗa ko ya windir ijam telma ɗum kay ko gonga mbimi noon ko so tawi a hutorima diine tawhid a yeddat ɗum kay ko min wallinma hen ko jimmi wiide ke ko mbindin o e leɗɗe ɗe jadata kono noon ko diine o noon en so tawi a yaari tan diine o ko laaɓi hen no pamirɗa sa rena tan a harminat yoga e sifaji woni to banggue mbindin to woni to banggue leɗɗe to a faami jogui ko mbindata mbiyetoɗa ko ya waɗe Allah to ɗum diine jaɓani ɗum sa hutorima diine a faami ne jogui ko kadi ko leggal ngal gaddata mbiyetoɗa ko ya naw gertogal kirsa a faami ko ɗum jimmi wiidam kono kay banggue leɗɗe e mbindin jadata kono noon faam ko diine o e hoore muɗum woni ko ɓattodirani yoga e bindi nan toon woni kadi ko ɓattodirani yoga e leɗɗe nan toon tawi tan ko gonga kalanmami sifa o ko noon way heddoto noon way kono yeruɓe mbiye gande ɓaleeje gandal ɓalyal moƴƴani hay bindi ɗi e hoore mum kala hen ko mbaɗirɗa hen nenne ko ɓawli ɗum wiyete ko gandal ɓalawal heddoto kadi sadak ala sadak ijam ala fo to harmi diine mo Allah ɓuuri adi mawninde ko ƴiƴam yeru laye julde taski andi ene mawni jaharnoɗo layere o lomtinira jawdi ɗum woni jawdi ko mbaɗaten julde taski o so neɗɗo jibinama ina inne ko jawdi walle kam ko nandi hen ko wayno beyen walla baalen kono hirsane dawruɗo yangue ina waɗa kala kene weltore e banggue sifaji diine en heewi hirsede ganda kam sadak ɗum ɗon ko hunde mawde wona to banggue tan mbile walla ko nandi hen e pourtant mi raɓɓiɗinoma to banggue oɗon sifa ɗeɗon gueɗe ɗiɗi foof to banggue leɗɗe to fina tawa o e to gandanɗa hoorema to banggue mbindin to ko laaɓi tan jilɓani foof nan en tawe hen hedto ko jaara walla mbasa yarude eyyi Allah jarama ko siftinde bandiraɓe ko yewtere moon holko anduɓe mbi wadde tawi koye ɗo e dingal moon da jaaba tawi wonno koɗo men hannde ko Amadou Moussa Sow gorko mo Koɓɓillo Diawɓe tawi en huufi haalirde nde musidɗo moon sehil moon Issa Amadou Diop ɓurno andirede avocat Fouta to karallagal to ko Mamadou Der ene wonde Idrissa Sow
bandiraɓe ko ɓoyata mbaynodiren kono haade ɗum en nani tigui rigui ko kalɗa ko kono hande so tawi min garti eɗen gandi fuurankoɓe hande ene tampi ene jiiɗi ummade caɗele en tant que ceerno gollowo faare banggue bindine banggue leɗɗe kadi lowtowo yimɓe hande hollodɗe ɓurɗe wawde yawde uddidde neɗɗo walla wallude ɗum hande e waylude gonka mum tawi jomum ene wawa hutorade ɗum walla so tawi yiiɗi hutora gollodade e ma e hol fannuji ni ɓurɗon wawde gollorade e yimɓeɓe tawi kadi musata e mumen nde wonno eɗen kewno nande yimɓeɓe ene jiiɗi wallede mo ala so tawi a namdimomo guila o ala sa wimo yo yooɓe o waɗanma tawi o ala sa renaki o jogorani dañde eko foti dañede ko e en tant que gandu kadi suka joguiɗo gandal joguiɗo humpiru hol ko mbawɗa wallude rendo ngo hande tawi ko leñol ngol yimɓeɓe mbawa naftorade eyyi Allah jarama ko siftinde bandiraɓe ko yewtere moon holko anduɓe mbi wadde tawi koye ɗo e dingal moon Dadiaba tawi wonno koɗo men hande ko Amadou Moussa Sow gorko mo Koɓɓillo Diawɓe tawi ene huufi haalirde nde musidɗo moon sehil moon Issa Amadou Diop ɓurno andirede avocat Fouta to karallagal to ko Mamadou Der ene wonde Idrissa Saw bandiraɓe ko ɓoyata mbaynodiren kono haade ɗum en nani tigui rigui ko kalɗa ko kono hande so tawi min garti eɗen gandi fuurankoɓe hande ene tampi ene jiiɗi ummade caɗele en tant que ceerno gollowo faare banggue bindine banggue leɗɗe kadi lowtowo yimɓe hande hollodɗe ɓurɗe wawde yawde uddidde neɗɗo walla wallude ɗum hande e waylude gonka mum tawi jomum ene wawa hutorade ɗum walla so tawi yiiɗi hutora gollodade e ma e hol fannuji ni ɓurɗon wawde gollorade e yimɓeɓe tawi kadi musata e mumen nde wonno eɗen kewno nande yimɓeɓe ene jiiɗi wallede mo ala so tawi a namdimomo guila o ala sa wimo yo yooɓe o waɗanma tawi o ala sa renaki o jogorani dañde eko foti dañede ko e en tant que gandu kadi suka joguiɗo gandal joguiɗo humpiru hol ko mbawɗa wallude rendo ngo hande tawi ko leñol ngol yimɓeɓe mbawa naftorade e dental meɗen Dadiaba dengal jamma beela on beltanama goto fo inde muɗum e yettode mum e haalte mon ɗo kadi ko ɓinguel moɗon Amadou Moussa Sow Koɓɓillo Diawɓe o wondude avocat Fouta mi weltini bandiraɓe ɓe foof inchallahu rabbi gandal noon hewani kadi gandal kadi waɗani ko Allah ko sababuji ɗi tan e ma en gadɗo henenne tindinoje meɗen tawi kadi en jaltani Qur'ana en jaltani kadi leɗɗe meɗen ɗeɗo fina tawade tawɗen sababu ko neɗɗo loccitto ha wawa hen kadi Allah hokka ɗum hen suturu o heeɓa ko foti hebde hen o daña ko foti dañde hen eyyi inchallahu rabbi ma en gartude joni taw leelani eyyi ɗum noon onon wonɓe Dadiaba onon keɗiri noppi moon de ceerno Amadou artanta en joni e wawde wallude rendo ngo walla e wallodirde e rendo ngo moni foof wawa dañde hen humpito kadi wawa dañde hen nafoore kadi so naftorima wawa yiide hen hono no yiɗiri ni ɗum noon yo Allah waɗ ɗum Allah no wawi ɗum noon amin mbima bisimilla amin kettima dingiral ngal fof kadi nana jappi noppi eyyi bandiraɓe kadi mballa yimɓe ɓe mbawa hettade tigui rigui kono kadi ɓe mbawa kadi dartinde won e nedde nde wonno ene tilbina yewtoɓe namdeteɗo ene tilbina ɗum namdotoɗo kadi ene tilbina ɗum ɗum noon so yimɓe gaari ene mbawi rewidade mbawa jokkude hettade mbawa hebde ɗo nafoore nde wonno ko ɗum rendini en ɗo eyyi ko adi foof mi arte e mawɗon to banggue loccital en mbiyata longal neɗɗo mo ganduɗa dartowo sababu dañal omo uddi omo yiilo udditare kadi ɓandu makko ala woni ko ɗum woni ko gadatomi rokkude ɗo o ƴewata ko dukumi kadi bandiraɓe mbatta hakkille e dukumi no fewi yoɓe mbattu dukumi hakkille e dukumi no fewi saɗa yaaha aɗa dawana dukumi naw comci maɗa kesi daneji kala ñalngu taw wona aljuma ene moƴƴi sa yeehi naw ko ranwi haako ko e siro ko fof ene sohla kono sa dañi ɗaɗi mum ɓuuri
dukumi wonande luccittoɗo ɓuri sohlude ko ɗaɗi mo jungo mum yuli ɓuri yidde ko haako ko ƴeewa condi aalali jomum ƴeewa ɗooko taw kadi ko ɗooki ngori ma yi toon dukki ne wiye dukki ɗooki ngori so tawi a dañi ɗum ɗon ndendina ɗum e horde ƴeewa taw ko ɗemɗe ne wiye gelooɗe taw jeeɗiɗɗe jiida ciirol ko ɗum ɗon rendinte hen tawtata ɗum noon lekki fof ne jogii ko tawtata ɗum tawta ɗum ko sabbundu eeri ko ɗum waddete e ngoɗon selngo so addi o fafat nde wonno so tawi o addi to leɗɗe ɗe kecciɗi ɗo ko ɗon ɓuri so tawi kadi yoori muskil fo ala hen ene jogii ko sammitirte somo tawi omo sammito ɗum ɗo noon ala mbindin ko danayal tan luccital o fuɗɗoto ɗum ko altine o looto altine ha altine arta o wappa aljuma o wiyata ko salali mouhammad walali mouhammad bisimillahi yaali woni yaalali woni rabbukumullahu woni min woni harndoldu mawndu mankaka nguura turi kiini tutiri kisiri komi tabalde kanŋe sawru kaali sukkum mukkum cukkanami seyɗani cukkitanami dañal jawngal belngal bemgal teddungal ngal alda e naafigagal aɗa janga aɗa fafa aɗa janga aɗa fafa ha felngo ma ƴufa lootoɗa ɗum kene wona balɗe jeeɗiɗi tawa aɗa uppi aljuma ngora noon e dummunnaji inchallah darano Allah waɗinirtama mi refta e jatul ngol salali mouhammad walali mouhammad bisimillahi yaali woni yaalali woni rabbukumullahu woni min woni horndoldu mawndu mankaka nguura turi kiindi tutiri kisiri komi tabalde kanŋe sawru kaali sukkum mukkum cukkanami seyɗani cukkitanami dañal jawngal belngal bemgal teddungal ngal alda e naafigagal famide ɗum woni ko sammitirte ɗeɗo leɗɗe ɗe kalmi eyyi so woni kadi neɗɗo kadi jiɗɗo konngol muɗum semba konngol makko semba woni tabita nokku mo woni fof o wona ɗon qaadi o wona gardiɗo masalan o wonata ko neɗɗo tan tinaɗo e nder yimɓe o wona neɗɗo ɓayɗo walla mo konngol mum kam tabiti kala ko fewji ene heewi laatade eyyi ɗum ɓurwaade yiɗ ɗum ko waɓene gelngal soyen ni kañumen ko haaliyankoɓe walla ko nandi hen kadi kala nokku mo gonɗa so liggey walla ko nandi hen kewɗa ko haysino ka koɗo sa ari aɗa heewi waade lamtade yimɓeɓe wayno ko an ardi nokku oɗon ni so woni Allah jabanimama neɗɗo noon waɗa ton ko sababu Allah noon woni jabotoɗo ɗum ɗon so tawi Allah wallimo ha o wuuri o watti hen hakkille o windi ko kalmi ɗo ko ha o yi ko way noon o hutoro ko kalmi ko o darano Allah waɗinirtam ɗum o ƴewata ko ɓokki e jammi dardiki taw noon ɓokki ki heedi ko funnaki jaaɓi ki hettiki hirnaki no wona ɓokki jaaɓi ɓokki ki hettiki funnaki jammi jimmi wiide jammi ki hettiki hirnaki eyyi won wiyoɓe ɗum ɓokki waabu jammi ko ni oɗo sifa ko ni gollorte nde wonno gande fulɓe ko sifa so fa e yaade noon yo waɗ feere kam o daña faɗo laamɗo walla o daña takkire ko umme laamɗo walla ko umme laamɗo tan no fotiri fof so wujju so yeenu o dañi ɗum walla ko nandi hen o adda ɗum ɗon o yeenata lekki ɓokki ki so yiɗi noon laamu ngu wonda e fitina ko haali fof waasa yeddede hen wona kulaaɗo eyyi o jogoo heyba o ƴewata ko baajol leydi hoore nde ko ɗum o yeenata jammi ki inchallahu caggal ɗum noon jogii jatol ngolɗo jatol sammitirte lekki ki o ƴeewa horde o waɗa hen o darna ɗum felngomo looto so dañi banta ŋeewi ɗaɗi ɗi ɗum o sammitirta ɗum wondude e saare horndolde caggal ɗum wiyata ko salali mouhammad walali mouhammad ca kelli ca capatowi ca ha nge dikko sagataɓe mbawla nge jabto semeɓe mbawla mbawle koye mi ari jiɗaɗo foof Allah yiɗa ɗum saka innama aadi subhana taala towɗo o yiɗi ɗum min komi tabalde kanŋe laamɗo añani kanŋe sagataɓe tekki ndondi kam semeɓe tekki ndondi kam ɓe dowtata kam so wona e yeeso laamɗo hay goto yeddata konngol kalmi so wona yummum woni mbumri bamum woni solima eyyi mi refta hen salali mouhammad walali mouhammad bisimillahi ca kelli ca capatowi ca ha nge dikki
ngi dikko sagataɓe mbawla ngi jabto semeɓe mbawla mbawle koye mi ari jiɗaɗo fof Allah yiɗi ɗum saka innama aadi subhana taala towɗo o yiɗi ɗum min komi tabalde kanŋe lamɗo añani kanŋe sagataɓe tekki ndondi kam semeɓe tekki ndondi kam ɓe dotata kam so wona e yeeso lamɗo hay goto yeddata konngol kalmi so wona yummum woni mbomri bamum woni solima eyyi ko ngol ɗo jatol sammitirte ɗeɗo leɗɗe ɗe kalmi weltanam haali haala lamɗo ko holon fanno lamɗo beɗa ko laam gure men tan comme joom wuuro en eyyi walla ala ko laamɗo diwan walla ko eyyi alay saago wawa andede to banggue laamɗo ceerno avocat hay soko avocat e hoore mum ɓawde inde ma nde ko inde avocat taw kay ko avocat gonre gonga laamɗo tan liggotoɗo e laamɗo walli ko mairie walla tan oɗo ko laamɗo taw kadi ko laamɗo alal haqiqa wona tan président hay ministre ko laamɗo eyyi mi arta noon e banggue kene itta humre neɗɗo kumiɗo o yeehi banggueji fof o ronki dañde o waɗi hunde fof o ronki dañ taw o wiyani o waɗani tout o waɗani ta ɗum ko taago maysa leɗɗe o waɗani tout o waɗani ta kadi o winda ɗum o waɗa ɗum o ndaara kadi no Allah waɗinirtamo so Allah jaaɓi eyyi neɗɗo fof kumiɗo ceerno fof loccitowo o jaɓata loccidde neɗɗo mo gandanɗa hoorema taw o adoraki loddemo ibɗalu sihri arabe enen so Allah sara ko mbiyata ibɗalu sihri ken itta mbilew nde wonno neɗɗo toujours ko humre hattamo dañde humre noon ko ne wona liggey ne wona kunuɗe guite ne wona tan kanko ko komiɗo ala ko gollata ha wawa dañde yeeru so tawi hitande fof omo liggo kono o ronkat tan ɓeydade ɗum woni humre walla oɗo ko ronki tan ñibde liggey walla ko nandi hen neɗɗo tan kumiɗo neɗɗo ɓuuri andude hoore mum wonno neɗɗo so humima ne andi so humtima omo andi ɗum noon ɓuuri tampinde renndo ngo yimɓe heewɓe mbiya mi lootima mi tampi mi lootima leɗɗe walla ko nandi hen mi lootima daniyal ha tampo mi ronki kono neɗɗo fof lootowo o jaɓata lodde neɗɗo taw ganduɗa hoore ma o waɗananimo koye itta humre ha para eyyi mbasiytomi yimɓe kam toujours yooɓe teddin kene itta humre kene itta dabare kene nandi hen onon ɓandu toujours ɗum noon ko wayi kono wadde rinçale hoore mum ni ko wonno e ɓandu ma foof iwa ɗum noon mami addan ɗo renndo ngo kadi inchallah wona hunde sattude ko leɗɗe meɗen wona leɗɗe goɗɗe eyyi ɗum noon ko ɗaɗi bawwami taw kiiɗon bawwami kadi ko kiiɗon bawwami ko kikiɗe alarba jahata nawa goro sa yeehi ha jiiɗa ɗaɗi ɗi itta kuña ɗum pawa ɗon woro gorore ubba jaha taw kiiɗon bawwami ko kikiɗe alarba o waɗata ɗum so weeti alkamis subaka law o yaha o itti taji ya ɗaɗol ngol banggue keɗɗo lekki o e banggue keɗɗo ga ubba ɗon goro o adda o waɗa ngol peeje jeeɗiɗi e ngol unetake o waɗa ngol peeje jeeɗiɗi o yaha o ƴeewa kadi jaaɓi konki sara lawol jaaɓi taw kanki ko sara lawol ke woni eyyi kanki ke lawol he eki ɓatti lawol kin kadi o waɗa feere o ƴetta ɗaɗi mum e haako ko o yaha o ƴeewoya giloki gonki e fongo maayo taw ɗiɗon ɗaɗi ne puŋŋini boowal wona kanko itti ɗaɗi ɗi eyyi wona kanko ari arti ɗaɗi ɗi ne puŋŋini boowal ko sifa o itta ɗiɗon ɗaɗi kadi o waɗa hen ha o heeɓa hen peece jeeɗiɗi jaaɓi ko heeɓa hen peece jeeɗiɗi haako mum giloki kadi o itti hen ɗemɗi mum e haako mum o adda so addi o waɗa ɗum fengo woto ala tout ala ta o waɗata hen ko temedere hayre o waɗa hen gueye murtoɗe temedere o dadɗa ɗum ñande altine so tawi o lekki bawwami addaki noon yo won tan ñande kin kam ki addirte tan ko alarba kikiɗe ki ittire alkamis o dadɗa felgo altine o ɗacca talata o ɗacca alarba o ɗacca alkamis o looto subaka alkamis subaka wasa lowatade kikiɗe aset o looto dimanche o looto altine o looto talata o oppa alarba o looto eyyi o diwat hen tan ko aljuma o ene wonde talata o ndaara no humre nde Allah waɗinirtamo hadema ko lootade noon o ƴewata ko wayno pittirɗe baale ko ɗum o addoto wadde e felgo he
so fayi lotal adda bale ɗe tan suwa hen o fitta ɓandu ndu eyyi no neɗɗo fittiro o fittiri ɗum ɓandu makko no mi anda sifa o so taw ma yimɓeɓe mbawa famde eyyi ngoɗo felgo kadi yoɓe mbattu makko hakkille no fewi no fewi no fewi ɗeɗo leɗɗe tati ɗe kalmi eyyi tagu mayse goɗɗo ne woodi jaaɓi ki ganduɗa ko jaaɓi jeeri ki wona jaaɓi waalo jaaɓi jeeri o heɓa ɗaɗol mum o yeena tan ko jeyge ɗaɗol mum o yeena ɗum jeyge o ɗacci ha o nana won cankiɗo so gaska mum ne ase kala ko tawa e gaske he guila e leɗɗe peccitte ɗe kirimmeje ɗe o hocca guila e ɗaɗi palatonoɗe yenade o hocca o limoro toon kaaƴe haɗe gona jeeɗiɗi o adda o darna ɗum felgo o looto ɗum balɗe jeeɗiɗi o rendina foof o asa ubba taw o anni hen ko kala mbiɗon liggomo yo arti ɗum kadi ko ndenka ala tu ala ta kala memɗoma koye mum faati eyyi ɗum noon bandiraɓe ko onon tigui keɗiri noppi moon caggal nde ceerno wawi arde e rokkude en ken naftore ɗum noon bandiraɓe mataw en garat joni e waynodirde makko kanko ne o wayno udden yewtere nde caggal ɗum kala yiyama ne wawi wonde hakkille goto yonata eyyi kanko ne kadi haade makko uddude ne wawi wonde tawon ko yinno namdoɗen mo taw hakkilleji motti omo fanno en ɗon taw en garani kanko ne o arta hen e mbawen hokkude mo konngol o wayno bandiraɓe ha saaha goɗɗo kadi e mataw e fannu goɗɗo so Allah jaaɓi inchallahu rabbi on saaha garten udden yewtere nde eyyi ɗum noon on beltanama no fewi no fewi no fewi min beltanima galle o kadi e kuuɓal min jarnima kadi ardiɓe galle ɓe mawɗo e suka debbo e gorko kala o e keɗotoɗo foof min beltanima ɗumen ha tengti kadi avocat Fouta ɗaccuɗo ɗo kadi haaju muɗum guila 20 heures faade joni nde wonno hande haajuji ɗi ne kewi e hettoroɓe kadi min beltanima ɗumen e wonde sababu men kadi naade ɗo henenne ken Alassane Mamadou Sow lollirɗo Guelongal Sow kankone ko kanko wonno sababu men ara ɗo min beltanimamo no fewi kadi min beltima no fewi no fewi no fewi kala hen kadi ko tata kadi haɗa o kadi emin ñaago hen yafuya ko neɗɗo woni mo timmani min gona haaliyankoɓe wato ko etade tan yidde fewnude ko nandi hen kono wona kadi joganade ɗum gandal walla ko nandi hen ko ekkade tan min beltani bandiraɓe foof wato han kadi ko dokkanɗen ko gasi emin jinno junnade walla ko ɓuuri ɗo hen walla ko nandi hen kono ko dokkanɗen ko kadi gasi sa haɗani e goto inchallahu rabbi min beltima min salmini bandiraɓe foof e kuumal e avocat Fouta anne kadi a weltanama no fewi no fewi no fewi yo Allah sellintol jarama salmini galle o foof e kuumal eyyi bandiraɓe Allah jarama a jarama min mbima kadi moƴƴere Allah e ma nde mbawɗa woppude haajuji ma e hammuji ma e wawde kadi arde rendude yimɓe dingal ngal e wawde yewtude ɗumen e hokkude ɗumen gandal e humpito machallah ɗum noon kadi dingal ngal ko dingal ma ene wawi wonde wooda arɓe yiɗɓe jokkude yidde namdade mbiyama bisimilla annene a weltanama ñaganama Allah moƴƴere noon eɗen mbiya bandiraɓe jaam to jaam ga jaam ɗo hakkude o yo Allah waɗan en jaam garnoɗen yewtidde koye Amadou Moussa jeeyaɗo Koɓillo Diawɓe eyyi ɗo wonno yewtere nde ko hisa Amadou Diop ɓurnadirede avocat Fouta gorko mo Sourey to karallagal to wonno toon ko Idrissa Saw e Mamoudou Der on calminama on jurama dendagal ɓe tonggode mumen tonguiɗo ɗum noon digiral ngal ne wawi uddirede yimɓe kadi jokka e kala joguiɗo namdal ne wawi namdademo on jarama